Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma mbela hetto mbela. En ngarti haa hannde e deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Islam Pinal Fulɓe, nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi e ngal ɗo dammal naatirten ɗo ko njuulu e tonngoode jeeɗiɗi. So tawi koorka no waano fof majjiri hannde Fulɓe, sabu naatde ɓe Islam, njuulu kam majjaani haa laaɓi. Ko famɗi fof won ko heddi. Ine yaaji no feewi wonde so naange fuɗiino, Fulɓe ndarotono kuccita e mayre mbiya, "Mi woondirii Geno. Mi woondii innde Geno gila e puɗal haa e mutal, mi waɗataa ɗee ɗoo geɗe jeeɗiɗi garooje. Goo, mi fenataa. Ɗiɗi, mi tooñataa. Tati, mi wujjataa. Nayi, mi hulataa. Joyi, mi ɗawataa. Jeegom, mi taƴataa enɗam. Jeeɗiɗi, mi janfotaa." Ko ɗee ɗoo geɗe jeeɗiɗi mbiyetee kaɗiiɗe Fulɓe. Nden ɓe naati Islam, ɗe mbatti wiyeede harmeeji jeeɗiɗi. Haram e ɗemngal Arab firti ko haɗa. Ko ɗo Fulɓe mbiya, "Harmeejam jeeɗiɗi wonaa miin. Harmeejam jeeɗiɗi mi wiyaani noon." Kala Pullo biiɗo ni, tawata haala ka ina tiiɗi e mum, ko goonga e mum. Ɗee ɗoo kaɗiiɗe jeeɗiɗi Fulɓe kaaɗaani tan e huccitde e mbuuɗu naange kañum e juulde. E dewgal, so jombaajo ina juuritinoo koondi, ko seemedɓe njeeɗiɗo ɓe meeɗaani suutaade, alaa ko haali kam seereede, keewi lootde joomum, walla mbiyen juurde mo koondi. E oon tuma wiyee koondiiji jeeɗiɗi. Ɓee ɗoo jeewɓe noon, eɓe poti wuurdude e worɓe maɓɓe sudduɓe ɓe, paggodii e maɓɓe jawdi, ɓesnidi e maɓɓe, yantude heen, eɓe poti anndireede kadi moƴƴere needi kañum e welde koddigal. Ko noon ne, so tawii eɓe nduwonoo neɗɗo naatɗo e dewgal kesal ngam yo dañ sukaaɓe, Fulɓe ngadortoo ko ɓiɗɗo debbo. Yero Dooro Jallo wi, ɓe mbiyata ko dewel e gorel, dewel e gorel haa wona 15. Winndiyanke o yiɗi hollirde ɗo wonde debbo wonaano sara e renndo Fulɓe. Kono miin mbiɗa jogii heen yiyannde wonde, ɗum woni tonngoode jeeɗiɗi. 15 waɗɗaani 14. Ko ɗum addani mi sikkude wonde ɓe mbiyatnoo ko dewel e gorel, dewel e gorel haa wona 14. Ɓiɓɓe njeeɗiɗo rewɓe, ɓiɓɓe njeeɗiɗo worɓe, wona 14 ɓiɗɗo. Haa hannde ko tonngoode jeeɗiɗi Fulɓe malnortoo ɗo. Tonngoode jeeɗiɗi ɗaccaani hinnde subalɓe. E yimre makko wiyeteende Balla Jeerel, mawɗo Gella Yaali Faal anndini en wonde nde Kummba, ɓinngel jaaltaaɓe diwɗi nde, ko njeeɗiɗo ɓiɓɓe jaaltaaɓe woɗɓe ngarnoo ƴamde. E dow ɗum, ɓe njinnoo ko haɗde Balla Jeerel ko resde Kummba e nawde mo to Suuna e Wollet. Tonngoode jeeɗiɗi kadi ina huutortenoo to almamaagal Fuuta Jalon. So gooto e ɓee ɗoo ina fiiletenoo, alay sago o naatanno halwa fodde balɗe jeeɗiɗi. Ko noon tonngoode jeeɗiɗi mbattiniri e almamaagal Fuuta Tooro. Ko jaagorɗe njeeɗiɗo joomen leyɗeele en piilatnoo walla pollatnoo almaami. Diiwanuuji Fuuta Tooro ɗi ko ɗi jeeɗiɗi. Kanji ngoni Dimaar, Tooro, Laaw, Yirlaaɓe, Boosoyaaɓe, Ngenaar e Damga. Won wiyɓe wonde Dimaar walla Dimat wonaa diiwaan. Ko Hebbiyaaɓe watti diiwaan jeeɗiɗiijo. Won wiyɓe alaa. Yirlaaɓe Hebbiyaaɓe ko diiwaan gooto. Won jagguɓe kadi wonde Halayɓe ko diiwaan. Won wiyɓe Halayɓe jeyaa ko e Laaw. Feccude diiwanuuji e tonngoode jeeɗiɗi jaaliima to leydi Hawsa ko adii nde ngol leñol naatata e nder Islaam. Hawsankooɓe noon ngoɗɗaani no feewi Fulɓe. Ɓe mbiyatnoo diiwanuuji ɗi ko Hawsa Bahway. Ɗum firti ko Hawsaaji jeeɗiɗi. Kanji ngoni Kano, Rano, Katsina, Sariya walla Sasuyu, Gobir, Dawura e Biram. Ina yaaji wonde ina jeyanoo e kaabisaaji Seeku Umar Taal tonngoode jeeɗiɗi. Nde wonnoo bayda omo jannga, omo wondi e baydaaji goɗɗi, eɓe keewnoo yamireede yo ɓe teenoy. So ɓe teenoyiino, ɓe ngarti, kamɓe fof ɓe ngartida e bahe maɓɓe leɗɗe, ɓe pukka. Haa heddoo Seeku Umar Taal. Kanko o artatnoo ko omo wambi juuɗe caggal, omo rewi e maɓɓe. Waɗi sahaa gooto, baydaaji ɗi mbii kala nde Seeku Umar teenaani, ma ɓe kaalan Ceerno. Ndeen o waɗi ko heewnoo waɗde, baydaaji pelliti haalande Ceerno. Ɗoon tan ɓe njehi to Ceerno maɓɓe, ɓe njumi mo. Ceerno noddi Seeku Umar, naamndii mo. Seeku Umar wii kañum teeni, te addi waare mum. Ceerno ummii, noddi baydaaji ɗi fof, naamnii holno ɓe ponnoo wonande kamɓe teenoynooɓe. Ɓe njaabii e daande wootere, ko min njeegomo e yantude Seeku Umar Taal, min ngoni njeeɗiɗo. Ceerno wii, jooni noon, gooto e mon fof yo ƴeftu waare mum. Gooto e maɓɓe fof ƴefti e waare mum. Woni bahe jeegom, heddii ɗoon waare wootere. Ceerno naamndii mo jeyi waare heddiinde ɗo nde. Ɓe ƴeewondiri. Caggal ɗum, ɓe ƴeewi Seeku Umar. E dow ɗum, ɓe kaawa. Eɓe nganndi wonde Seeku Umar teenaani, kono noon ɓe ngalanaa ko ɓe njii ko hay facciro wooto. Ceerno wii ɓe tan ko Seeku Umar teeni no maɓɓe ni. Haala maayi ɗoon. Tonngoode jeeɗiɗi noon wonaa Fulɓe tan kuutortonoo ɗum. Ina heewi e diineeji walla e laabi ɓooyɗi kuutortonooɗi ɗum. Ƴetten yeru diine Islaam. Aarabeeɓe ko adii Islaam ina mbanngatonoo Kaaba laabi jeeɗiɗi. Ɓe ndogannoo Safa e Marwa ko laabi jeeɗiɗi. Haa jooni, juulɓe ɓe mbaɗata ɗeeɗoo geɗe ɗiɗi ko laabi jeeɗiɗi. Weddaade kaaƴe to Mina ko jeeɗiɗi. Werlande fof ko kaaƴe jeeɗiɗi. Simoore adiinde udditirnde Quraana hono Faatiha, aayeeje mum ko jeeɗiɗi. Asamaanuuji ɗi ko jeeɗiɗi. Wiyaama aljannaaji ɗi ko jeeɗiɗi. Jayli ɗe kadi ko jeeɗiɗi. Tonngoode jeeɗiɗi e nder Islaam ɓuri laaɓtude fof ko e simoore Yuusuf. Oɗo ko cohonooɗo e kaso. O watti firtude toon koyɗi e ballal Allah. Waɗi sahaa gooto laamɗo Misira ndeen hoyɗi ene yii nayi jeeɗiɗi payɗi wondude e nayi jeeɗiɗi goɗɗi pooƴɗi. Ɗiɗo nayi pooƴɗi ñaami nayi jeeɗiɗi payɗi ɗi. Koyɗol ngol haaɗaani ɗoon tan. O hoyɗi kadi butaali jeeɗiɗi kecci wondude e butaali jeeɗiɗi goɗɗi joorɗi kos. Ndeen o fini, o huli. Ndeen laamɗo habraama wonde won gonɗo e nder kaso pirtoowo koyɗi, o wii yo oon addoye ko yaawi. Ndeen Yuusuf ari, firti koyɗol ngol ko e tonngoode jeeɗiɗi. O wii yo ɓe ndem fodde duuɓi jeeɗiɗi. E nder majji kala ko ɓe coñi yo ɓe mooftu so wonaa ko ɓe ñaami. Caggal ɗum, ma duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi ngar wondude e hokkere bonde. E nder ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi, yo ɓe ñaam ko ɓe mooftunoo ko. E nder ndee ɗoo hokkere, heege bonnge waɗi, liggotooɓe heewɓe ndogani Misira. Ko ɗum ɗo addani Yuusuf totteede gardiiɗo jaagorɗe. O eggini koreeji makko to ngonnoo, o addi ɓe Misira. Tonngoode jeeɗiɗi nde reɓi haa memi laawol Tijjaani. Ene jeyaa e jookli ngol ɗo laawol janngude Jawharatul Kamali laabi 12 walla 11 so tawii ko e dental. Kala jiɗɗo rewde ɗo sahabaaɓe feewɓe ɓe ndewnoo ɗo, yo janngu Jawharatul Kamali laabi jeeɗiɗi. Tonngoode jeeɗiɗi nde haaɗaani ɗo. E nder diine chrétien en, so aduna o ina firto walla ina gasa, walla so ari e gasde, walla so darnga ina daro, alay sago o waɗa maale. Maale ɗe fof ko tonngoode jeeɗiɗi. Won ko ɓe mbiyata kabbe jeeɗiɗi, liihe jeeɗiɗi. Ko ɗum ɗo Pulaar heewi wiyde haa bootufal wutta. Lehe walla booluuji jeeɗiɗi. Ɗee ɗoo geɗe fof woni ko e simoore wattindiinde e Injiil wiyeteende Révélation, wirnitde walla wahyu. Yahuud en ne keedaani caggal e tonngoode jeeɗiɗi. E nder simoore lasli, Joomiraaɗo tagi aduna o ko e balɗe jeegom, o foofti e ñalawma jeeɗiɗiijo. Islaam tabitini ɗee ɗoo balɗe jeeɗiɗi, kono ɓeydi heen wonde Allah tampata saka ina foofto. Ɗum ɗo fof waɗɗaani tonngoode jeeɗiɗi. Tonngoode jeeɗiɗi ina jokki haa jooni. Ngol ɗo laawol, tonngoode jeeɗiɗi nde adii diineeji tellinaaɗi ɗi. Won ko aade yaari e innirde. Kaawisaaji jeeɗiɗi wonande aduna ɓooyɗo. Pyramide mawɗo to Giza woni ko Misra. Sardin belɗo mo Babylon woni ko Irak. Sanam mo Rhodes woni ko Grèce. Galle lampa mo Alexandria woni ko Misra. Natal Deus gonɗo Olympia, gooto e genuuji yimɓe ko Grek. Juulirde Artemis woni ko Turki. Yanaande wonde Halicarnassus woni ko Grèce. Tonngoode jeeɗiɗi nde saliima haadde ɗo de, jooni nde yettiima haa e laawol Murid. Ina yaaji wonde nde Serigne Touba yaltina Sénégal, weddoya Gabon nde, woni toon ko duuɓi jeeɗiɗi, lebbi jeeɗiɗi, jonte jeeɗiɗi e balɗe jeeɗiɗi. Tonngoode nde eggi e makko fayi e ɓiyiiko Serigne Fallou. Wiyaama kala ƴettuɗo sadak dari e yanaande Serigne Fallou, haali laabi jeeɗiɗi e Serigne Fallou, juróom ñaar Serigne Fallou, kala ko ñaagi Allah o jaabante. Juma mawɗo Touba o jogii ko soorooji jeeɗiɗi. Ceerno Bacce Ba wii, mi gasnaani winndude e wittude ko fewri e tonngoode jeeɗiɗi haa halifa kuuɓal Murid en hono Serigne Sidi Moktar Mbakke yalti aduna ñande 9 lewru gooɓiiru 2018. Ko on ɗon noon, ko oɗo noon ɓuri tabitinde tonngoode jeeɗiɗi nde e laawol Murid. Ko kanko woni ɓiɗɗo battuɗo jeeɗiɗiijo Serigne Bara Mbakke, jeeɗiɗiijo halifa Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke. O fiila hilifaagal ko e lewru jeeɗiɗiiru. O woni kilifa duuɓi jeeɗiɗi e lebbi jeeɗiɗi. Yanti heen ko kanko watti soorooji juma Touba mawɗo o jeeɗiɗi, ɗi ngonnoo ko joyi. Tonngoode jeeɗiɗi nde huutoraama to bannge dawrugol. Hooreejo ndeen Senegaal, hono Abdoulaye Wade, etiima waɗde e wuro Ndakaaru ngo, les sept merveilles de Dakar, kaawniiɗe jeeɗiɗi Dakar. Yimɓe inniriiɗe les sept merveilles de Wade à Dakar. Wade wiino ko ɗiin ɗoon mahanteeje kaawniiɗe njogori wonde ngesa pinal Dakar, le parc culturel de Dakar. O heɓi gasnude heen e ko timmi ko gooto, on woni le Grand Théâtre National. Kono Senegaalnaaɓe njaɓaano ɗaccude mo, o timmina tonngoode jeeɗiɗi nde e laamu makko. Ɓe polli mo ñande 25 lewru tataɓiru hitaande 2012. Ko ɗiɗo kawniiɗi jeeɗiɗi e yiyannde makko Abdoulaye Wade yiɗnoo waɗde e laamu mum. Goo, le Grand Théâtre, magorgo mawngo. Ɗiɗi, l'école des chartes, janngirde fannuyankeewo. Tati, l'école des architectures, janngirde ko faati e mahngo. Nayi, les archives nationales, moftirde kayitaaji laamu. Joyi, la maison de musique, galle gaaci. Jeegom, la bibliothèque nationale, deftirde ngenndi. Jeeɗiɗi, le musée des civilisations noires, galle neesuuji ɓaleeɓe. Tonngoode jeeɗiɗi nde ina gasa so aduna o ari e gasde. Won jagguɓe wonde aduna o gasata ko e hitaande 3797, woni 3797. Won jagguɓe ko ndeen aduna o jogori gasde. E tuugnaade e dow ngooɗo miijo, e nder ndeeɗo hitaande, on sahaa wonnoo ko hitaande 2018, nde deftere nde winndetee nde. Aduna o heddoraa ko duuɓi 1779, 1779. Haa hannde de, tonngoode jeeɗiɗi nde ina firliti laabi ɗiɗi e nder tonngoode ɗiɗi ɗe fof. Nden ɗon hitaande ɗon e duuɓi ɗiɗi paaɗi ɗi, hono 2018 haa e 2020, duuɓi ɗi keddotoo ko 1777, 1777. Ɗo nde wonti tati. Jooni noon, holi maanaa tonngoode jeeɗiɗi? Holko tonngoode jeeɗiɗi nde foti firtude? Holko addi tan gila aduna ɓooyɗo haa heɓi keso, yimɓe ina nangti e tonngoode jeeɗiɗi, mbi ngaccataa? Holko addani diineeji, pine, aadaaji huutoraade tonngoode jeeɗiɗi? Holko waɗi tan gila dawa dawi tonngoode jeeɗiɗi ina jaali e dow tonngoode goɗɗe ɗe? Mate won sirru gonɗo heen? Won wiiɓe ko Gerek en fof ngadii huutoraade limoore jeeɗiɗi. Kala ɗo pinal Gerek haalaa noon, pinal Misira, pinal Misiranaaɓe ɓooyɓe woɗɗaani ɗoon. Ngati tabiti e daartol, te haali ɗum ko daartiyanke maɓɓe mawɗo, hono Hérodote, ganndiraaɗo baban daartol, walla bammum daartol, wonde Gereknaaɓe ina njahannoo leydi Misira hanki ngam ɗaɓɓoyde ganndal. Gereknaaɓe mbii limoore jeeɗiɗi ko timmal, ko keewal, ko potal to bannge sirruuji diineeji maɓɓe. Ɓe ɓeydi heen kadi wonde winndere nde ina taari ɗum koode joyi, yantude e naange, lewru, hawro jeeɗiɗi. Ɗum ɗo woɗɗondiraani no feewi e asamanuuji jeeɗiɗi ɗi Quraana haalata ɗi. Won wiiɓe kadi tonngoode jeeɗiɗi nde mofti ko poolgu e yaakaare. Eɗen mbaawi wiyde enen ɓeydude heen wonde neɗɗo timmataa so wonaa wonde e geɗe jeeɗiɗi. Ɗeen ngoni hoore, goo, ɓanndu, ɗiɗi, juuɗe, tati, juuɗe ɗiɗi wona tati, koyɗe ɗiɗi woni nayi, hawra jeegom. Geɗel battowel jeeɗiɗi ngel ngannduɗaa ko kanngel seerndata neɗɗo e kullel ko hakkille. Nden noon haa jooni ko limoore jeeɗiɗi nde woni timmal wonande neɗɗo. Ɓeydaade ɗum ɗo, ñalawmaaji ɗi ko jeeɗiɗi. Ete ɗum ɗo koko tabiti e ko ɓuri heewde e pine aduna o. Kala pinal rokka kala ñalawma innde. Heen sahaaji noon, sabu diine, won e yimɓe ngacca inɗe mumen, ƴetta inɗe yimɓe adduɓe diine o e mumen. Fulɓe ndaɗaani e ɗum ɗo. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. Ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma mbela hetto mbela. En ngarti haa hannde e nder deftere wiyeteende Islam e Pinal Fulɓe, nde mawɗo men Bacca Ba. Tawi eɗen njiɗi joggude ɗo seeɗa tan ko feewti e denɗiraagal. So tawi won ko wayli ko heewi e pinal Fulɓe, sibu naatde ɓe e diine Islam, won ko heddi ko heewi ko waylaaki. Ina jeyaa heen ɗeeɗo geɗe garooje, hono denɗiraagal. Denɗiraagal ko huunde heewnde doole no feewi e nder renndo Fulɓe. Islam fof e heewde semmbe ronki waylude ɗum. Ko noon ne pinal tuubakooɓe. Denɗiraagal ko geɗel e geɗe tiiɗɗe jeyaa e nder renndo Fulɓe. Denɗiraagal noon ina jeyaa ko ɗaannata hakkunde wuurduɓe. Nde tawnoo yimɓe mbaawaa wuurdude tan ko aldaa e pelɓondiral, alaa e sago peeje mbaɗe ngam ustude ngaal pelɓondiral. Addata pelɓondiral hakkunde wuurduɓe e hoɗdiiɓe noon ko jogaade ɓe jiiɗe ceertuɗe, nafoore seertunde, kañum e maslaha ceertuɗo. Gooto e maɓɓe fof heen sahaaji ina jagga wonde ko kañum tan woni e goonga. Walla heen gooto kala ina etoo ardinde nafoore mum e dow nafoore heddiiɓe ɓe. Ngam falaade ngal ɗo pelɓondiral, Fulɓe hono no huunde leƴƴi Afrik bannge hirnaange ɗi penti e denɗiraagal. Denɗiraagal noon ko jotondiral kam e tooñondiral hakkunde denɗiraaɓe. Kala nde denɗiraaɗo hawri e denɗum ko fijirde jaleeɗe. Alaa suka, alaa mawɗo. Alaa kilifa e mo wonaa kilifa. Alaa ceerno walla almuudo. Alaa laamɗo wonaa laamaaɗo. Heen sahaaji, so neɗɗo waɗi ko fotaani waɗde, denɗiiko ene heewi tooñde mo, wiya mo o saaliri. So neɗɗo ronki jaggude hoore mum haa waɗi ko fotaani waɗde walla haali ko fotaani haalde, o teskete ko baɗɗo saali. Yeru, Fulɓe ene kersira ñaamde. Ɓe mbi ko ñaamde wuura, kono ene hersire. So yimɓe ɗiɗo kaɓi e ñaamde, ɓe mbiyete ko ɓe caaliti. So yimɓe mbaɗi saali noon, ko ɓe fijanteeɓe. Fijirde nde ko nii yaari. Yimɓe heewɓe ɓoornoto ko tekke e limce. Rewɓe ɓe ɓoornoto ko tuubaaji. Worɓe ɓe wutteeji rewɓe. Ɓe ngona e amde, eɓe njima, eɓe piya bowɗi e buubaaji, eɓe konnga booluuji e catallaaji. Ɓe naata e nder galleeji saaliɓe ɓe, kam e nder galleeji kala mo ɓeen njiidi yettoode. Ɓe ngulla, ɓe tooña, ɓe kaala kala ko ɓe mbela. Kono hay gooto salotaako, hay gooto mettinta. Huunde nde haaɗata ɗo tan, caaliɗo walla mo jiidi yettoode, alaa e sago ɓe totta huunde. Ma woni comcol, gawri, kaalis e ko nanndi heen. Ɗum ɗo ina addana ɓe rentaade waɗde hono ɗum laawol konngol. Hol wonɓe denɗiraaɓe pinal Fulɓe? Goo, hakkunde ɓii gorko e ɓii debbo, ɓii kaawiraaɗo e gorgilaaɗo. Ɗo ko ɓii gorgilaaɗo rokketee limsere. Ɗiɗi, hakkunde feciraaɓe, rewɓe ɓe worɓe mumen jiidi yumma e baaba, walla yumma tan, walla baaba tan. Tati, hakkunde keyniraaɓe. Nayi, hakkunde fedde dow e fedde les. Joyi, hakkunde neɗɗo e taanum. Jeegom, hakkunde jettooɗe. Jeeɗiɗi, hakkunde gure ɗiɗi kodduɗe. Jeru, hakkunde Jamaal Waali e Mbooyo, hakkunde Jaataar e Donnaay, hakkunde Ceelaw e Gete. Jeetati, hakkunde leƴƴi. Yeru, hakkunde Haalpulaar en e Seereraaɓe, hakkunde Joolaaɓe e Seereraaɓe. Jeenayi, hakkunde Jeewɓe e Lembelaaɓe. 10, hakkunde heen sahaaji Fulɓe e Wabarankooɓe walla Sooninkooɓe. 11, hakkunde diiwanuuji. Yeru, hakkunde Tooro e Boosoye, hakkunde Yirlaaɓe e Hibbiyaaɓe. 12, Fulɓe fof ko dindiraaɓe Jaawanɓe. 13, Fulɓe fof ko dindiraaɓe Maabuɓe fof. 14, Salsalɓe fof ko dindiraaɓe Maabuɓe fof. Ina teska noon wonde koddigal foti ko gure walla leyɗeele, heewno wonde ko caɗeele sabu battondiral gite. Kono ɗeeɗo caɗeele, hay so denndiraagal ittaani ɗumen haa laaɓi ne, so goonga usti ɗum no feewi. Kala nde jamaanaajo foti e mboyanaajo, ko tooñondiral, ko janondiral, ko fijirde jaleeɗe. Holi wonɓe denndiraaɓe to bannge jettooɗe? Ƴetten ɗeeɗo jettooɗe garooje ngam yeru, kono wonaa e huuɓtingol. Bah e Jallo, Kah e Kan ko denndiraaɓe. Jah, Soh, Dem, Lih, Saar, Caam, Aan, Taal, Deh, Aaw, Kamara ko denndiraaɓe. Joob, Njaay, Sih, Jeŋ ko denndiraaɓe. Faal, Ñaŋ, Jeŋ, Mbooj, Mbaay, Ndonngo ko denndiraaɓe. Mbele ko Fulɓe tan walla ko leƴƴi hirnaange Afrik tan njogii ngal ɗo pinal hono denndiraagal? Jaabol mum ko alaa. Ceerno Aboubacry Moussa Lam wi ɗum ɗo ina tawee to Enjeeji Amrik, ina tawee kadi hay hakkunde Faraysenaaɓe e Belsiknaaɓe. Kono tan denndiraagal tiiɗngal gonngal hakkunde Fulɓe e Seereraaɓe heewaani taweede hakkunde leƴƴi keewɗi. Denndiraagal noon ko huunde tiiɗnde no feewi. Ene wiyee boom hay gooto fotaani mettinde ɓernde denɗum. Alaa ko haali tooñde ɗum. Kala mbaɗɗo ɗum ene heewi yiitude. Wiyaama ina jeyanoo e ko foolnoo Ceerno Mabba Jaxu Ba, cosnooɗo Ñooro Murib, ko haɓde mo e denɗiiko en hono Seereraaɓe. Wiyaama nde o fellinnoo yanoyde e ɓeen, o waynii ko Seyku Umar Taal. Oɗo wii mo, "Mabba, Mabba, Mabba, reento Seereraaɓe ɓe." Kono jaɓaani ngol ɗo dentingol. O wii alay sago o tuubna laamɗo Seereraaɓe o ndeen, hono Kummba Ndoofeen Famak Juuf. Ko oɗo wari mo e hitaande 1867. Njofnirten ngal ɗo dammal ko daarol hakkunde denndiraaɓe ɗiɗo, hakkunde Babaho e Kan Hano. Ko hakkunde Abdou Salam Kan mo Kanel e denɗiiko gooto Babaho. Abdou Salam Kan noon ko laamɗo cañɗo, cattuɗo, kulaaɗo o wonnoo. Waɗi saha gooto Abdousalam Kan ina jooɗodii e tendiiho Baba o. Eɓe njeewta tan, eɓe njala, eɓe njanondira ko gasata. Nden yehi haa ɓooyi, Baba o wi, "Denɗi, wooro hannde noon kam, mbaɗen tan kono hakkunde rawaandu e waandu ni." Abdousalam wi, "Eey, mbele ko noon? Jooni noon, denɗi, holi e men gonɗo rawaandu?" Baba o jaabi, wi, "Ko miin." Abdousalam kadi naamndi, "Holi e men gonɗo rawaandu?" Baba o kadi jaabi, wi, "Ko miin." Abdousalam Kan cali haa serkiti. Wi, "Denɗi, aan koy a holi koy?" E yiɗa noon walla ina aadora yenaade denɗum ko wonaani e joomum. Meeɗi waɗde baaba gooto ina yanoo denɗiiko gooto Jaljallo. Oɗo denɗiiko Jaljallo noon ko ɗokko o wonno. Janooje makko kanko baaba o fof heewno faatude koye ɗokkere denɗiiko Jaljallo. Waɗi sahaa gooto eɓe njooɗinoo hakkunde yimɓe tan kadi haa baaba o fuɗɗiti. O woni kadi e yenaande mo. Omo wiya, "Ƴeewe tan oɗo ɗokko bonɗo. Aan aɗa yiya boom?" Yimɓe wonnooɓe ɗoon ɓe fof, hay gooto e maɓɓe jalaani so wonaa ɗokko e hoore mum. Nden yehi haa huunde nde yawti, ɗokko noddi denɗum, wii mo, "Aan noon denɗi, mbeɗa sikki tan ka ɓoccoonde somnde no feewi. So neɗɗo ina yanoo denɗum, yanortoo ɗum koko alaa e mum. Ƴeew tan yimɓe ɓe fof, alaa jalnooɗo so wonaa miin." Ɗum fof e waade noon, wonɗo denɗiraaɗo yettotoo e denɗum e haalande ɗum goonga. So wonno goɗɗo, caɗeele mbaɗa. Ɗum noon, banndiraaɓe, ɗo kaaɗten, ko ɗo kadi damal denɗiraagal ngal haaɗi. Noon haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.